hay dineji di fonana jifindira enen non ha joni den kedduri fiide becce men min ko mi jawang min ko mi torodo min ko mi ceddo min ko mi cuballo min ko mi kala e kala hadu gada cuudi men do won iyadu billahi wa'tasimu bihablillahi jami'an Allah wi nangi e bobbul Allah hol ko woni bobbul Allah bobbul Allah ko dinul islam bobbul Allah ko Allah wi mbade dum do madon bobbul Allah ko Allah wi cene dum do ngoppon bobbul Allah ko newon yemiroore nelaado bobbul Allah ko newon ko ne kaddo cielon ko nelaado hadi enen Allah ne hadi yimbe lenyam lenyama Allah ne yemiri yimbe yo nangundi nelaado ne hadi yimbe lenyam lenyama ko wadi non biya ka juldo biya ana yaltata e dum do tawrun babam أقسم بحب الله جميعا أن فن عنجي بقول الله عنجي دين الله دينه على قوله ديم بلاول إتيم بعصبية جاهدية الله ولا تفرق ورجعتي منكم يدو الله يوهم بديدو من بيب آدم أصلا الله يقول نلادو يقولكم من آدم وآدم من تراب أن فو يدون كي آدم إتا كوي ليد إنن أن فلت نتو يا ربنا وبري ويا إن أغرامكم عند الله يتقاكم uri teddude e mon fof ko hulbe burbe hulde Allah kono burbe teddude ko fulbe kum wala ko torobbe kum wala ko sebbe kum Allah wiyani uri teddude Allah do tan ko burdo hulde Allah Allah wala ta fardu wala cierte woro mbade ko e mon galeyon ko min suudu kayri yew tawa non hay torobbe be woni hen memondirta desondirta hay fulbe be woni hen memondirta desondirta hay jawanbe be wona hen memondirta desondirta hay law be be mbiya oɗo ko gorworo oɗo ko labbo mana wanda ko laaji laana memo dirta ndeso dirta hol foto ko ɗin ɗumɗo pullo ko pullo tan juulɗo ko juulɗo tan mbiɗi nodda onon suwaɓe ɓiɓɓe fulɓe tokosɓe ɓe mawɓe ɓeede e jaɓani kono onon fulɓe ɓe tokosɓe ɓe jiiɗo e mum mo yiiɗi fo yo res ene dagañi ɗum sa toroɗo sa yi debbo labbo aɗa yiiɗi human sa yi biyetenoɗo hanke ko korɗo aɗa yiiɗi human so tawi a yi jawanga aɗa yiiɗi human sa jawanga sa yi cuballo aɗa yiiɗi human ko noon Allah wi itte ɗiɗo keeri gondi hakkude men cikketen noon ko ɗum bonani cikketen ala ko ɗum bonnen hen kono wallahi ma jamanu ar ma haqqillaji men ɗi jettoyo famde ko kalanmi ɗo ko ene bone men no fewi ene tardini en no fewi a yiyani en donki yiɗodir a yiyani en donki holodir a yiyani en donki hewde ayani en dukki jogade sembe wadi non ko en memondirta en gesondirta en jettondirta tawa hay jiiduɓe yummay baaba tawa jiida hirade eɗen mbiya noon eɗen ɓuuri neɗɗo fo moƴƴude ko fenade wonde ɓuuɗiri gayay ka moƴƴo aɗa moƴƴene jananɓe ka ɓuuɗiri duɓɓi ɓe jiiruɗa ɓe a memondirta e mumen ko pene a wona moƴƴo Allah wi wolaɗo fanɗo wora ceerde wadkuru nicmatallahi aleykum ciftere nema mo Allah waɗani on il kuntum adan ne gonduɗen añɓe kono añodirnoɓe hanki ko adiɗi islam fa Allah ko bayno kuluɗum Allah wowodir ɓerɗe mon ɗe fa asbatum bi nicmati ihwana e nema dine l'islam e nema Allah gonduɗon jiiduɓe yumma e baaba hanki ko leƴƴi leƴƴi min dey mboɗo soyni min dey mboɗo ɗaminiɗo Allah nde Allah wurnata en hayso sakken gurnat men ha kawren nde pullo woni pullo tan taw wattetake goɗɗum ko ndum ala chafa wuratin te onon on gonino ha e tondu jeygol woni wonde e tondu jeygol wiide komi leñol kaariwol tan min ɓuuri heddiɓe men memodirta ɗum ko tondu jeygol wonɗa Allah yifa ngaru kummina Allah dandi on hen ay kamɓe ɓe dandama ɓe ɓenni koɓe funtuɓe en noon eɓe joguino ko joguiɗen ko kono ɓe jalti hen haalaɓe hande arabe ko arabe tan ƴeewe teleji ɗi ma taw arabeɓe oman naɓe kamɓe ɓuuri wawde aw kamɓe misr e égypte naɓe jomum ne jogui dolinguim walla camal muɗum dawa ñalla awde kono so hoodi so jaɓi ɓi arabe goɗɗo wiyataki heɓata ko fenani ɗum ko damal jeygol wonno Allah ittiɓe hen enen ne ñagoɗen Allah yo Allah ittuɗen ɗum kadalika yubayyinullahu lakum ayatihi woni de Allah feññinirta on ɗeɗo ayeje nanon laallakum tahtaduna yalla oɗon pewa jiiton gonga nde won ɗum yo Allah hullu hen gonga ko ɗum waɗi yo Allah hokku en tan no tinnori ɗen yo Allah waɗi kokku en nangodirde ganden yeewi ko neɗɗo fi becce mum wimin ɓuuri yimɓe taw wallahi a ɓuurani hay goto ko an tan sikkiri noon
sabu dey odo bidaaji Allah hokki dum modon martaba odo Abu Lahab kanu e baamu nelaado jidi mo e baba Allah mi dum kana ho jidi dum bitu ndo odo nizamul unsuri ila asbi al qadim rasm qoyd lenyam lenyama go koy ko yimbe gonno gilane gila ngala haddilaji wadde chumci haymina famu dum kawni mbondiri wana bibitoje tawa dangala de ni fur dala chumci gonno chugolel wadane ngembe walla suga haymina min kawre mbera ko taw ko ban ngota njugita hay rutade dum to kandere ala ko hay rutade biya ado ruto ko wonno gila dubuji naji di sabu mudo lenyam lenyama ko ngurde hande biete de ngurde hande ko ngel do jale ngel sikete ne ira kangel adina la mudo lenyam lenyama ko ngi fuu adina la wonno do gila hande jeegi islam en beldi wi rekim julbe jaltene dum ngonten julbe tan ngonten fulbe tan ngol ngonten ngonten africain tan kontinaji di fo ne jeewi afrique afrique fo ne jeewi west africain west africain fo ne jeewi enen fulbe ya ko tinno den tiarno tinno den kapondiren tinno den nangondiren tinno den diso desondiren tinno den yidondiren tinno den korondiren ndew nafoore men jam ma leñol ngol dirmu mangul wat ngalu mangul wat gandal tinno den jangge jangde hay goto jiya toro be jiya gandal hay goto jiya gandal jiya gandal tan ko jam jangine dibbe mom onon leddi keddi kinde de yo jam kinde de yo jam kinde de yo jam jangge ko wiyete leñol kaari ko kam ardi min yi kambe de jey dino kambe de ngardi kambe de mbadata ni kambe de mbadi yimbe domine hol wada ko kambe jangi on jangaj jabbe jangiru fo da domine jangge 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 kande fo jangge dine amma jangge arab jangge qur'ana jangge fulfulde baawi bindude bindi men pawde ko men ngoppen fawade ne di goddi hayara bere ne sen jangi bindi men ede mbay werlade hayara bere ne ladde taw jangge qur'ana taw fulfulde kutorto den nehen sukaabe men needi moddiri neddo yo min ko bi ñeñu min ha biyam ko bi ñeñu min ha biyam yo biyam ko weldum fuf wala ko maccudo biyam yo ya jattoyo wala sibire yi ñoro weldum ko sababu waddi be ma biye edike edik be ma jangin be yobe jangu faraj yobe jangu arab yobe jangu amri yobe jangu ko jangete ko yobe bin yobe jalte ko be gonno hanki ko yobe lesondire bande men yobe ngam ko e mabbe wodi enen wondi be ngal atawani babirade fi ma ko tumuru ni wadi ne en wadi jangade mawnde wiye ko mawdo ko rata ni haaji taw education enen wodi ke kala education giya mawdo ne hala ne do ko ede juudi salaam aleikum keba do chama ni jidi ni bona ni education wala ne wodi ne suwab jangen pinen nangundire jeen yes keben sembe yalla ko arata tiagal ko wasa yawaje do wodi mi rabbi din do bayano tan so wonko kalmi en fewani ko ta ummi so wonko kalmi kadi ko fewi ko ta Allah ummi jinni tan ko wallude leñolam e yidde horam ko dum tan gondu e hirande horam kala kadi mo alam ka min yo yafuru mi sabi Allah mi faada ki am so wana naftudi dum e yidande dum ko ganduni ko hakkilam yiti ko wonme ladde ko aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin alhamdulillahi rabbil alamin.